gawal mo yino den de nyambe hakkunde ngi alla ko mi ndari vidéo o mi hebuno miijoji innugol yimbe be yobe wattan yila parce que ko be inni kon insécurité ko inni kon bandino wawi natande yimbe mi miijino koko woni wiide bandi natana yimbe fijet jattugol be mbudi mabbe mi miijino est-ce que goddo wawata commanditude min naali goy ko kanko parce que min naali ko kambe goy kono e miigitoto ndaren tigi parce que be ko be 100 fois sans loi be hajak nde nyande mi vidéo hakkunde nge alla mi fala no wolde kono min si mi woli fi mum no gasa yimbe ben inna no gasa no wayi okkude wobbe go ideji na awayo men ataku yimbe ben mi sikku kambit be ko kambit sinnete sensay be mbudi ben wodi do warama ka awa ko wattangolila nani ko wattangolila muradu moƴƴuru miɗo wadde o direct goy parce que ko joni ari ka hore am mimi hari mi miijike parce que ala ko be wawata wadde ibe waya yimminde bandi e yimbe juste fi hulbingol yimbe ben sasina yimbe ben oblige yimbe ben yettugol mbudi mabbe di naba ka bank min nali goy ko dum wadi mais min nali kadi wawata wonde yandi commerçant be jogibe kalisi kamu wombe wadde change wattane ila muradu moƴƴuru c'est-à-dire be ala ko be huli ala ko be ami ala no be gerdata wo be gerda fi hendagol mbudi mon din no be gerdata wo no be gerdata fi yo be luttu kalamu be waday be hulata hunde andi tagado kansi woni hulata hersata ha pellet wondugo lewno kawtirgo lewn don no hulbini wattane ila min on do mi wi wondema koko be yimbe dido wara na anoden hakke mi ki porto e mum mais mi holaki dum ko anoden parce que déjà en hebi yaltudo inni en wondema bandi no wawi en natande cuudi no wawi sumude hakkunde ngi alla nyande mi hebi vidéo miijo yawno ka wobbi kono min si mi woli fimu mi do wawi okkude wobbe go ideji donc mi acci dum min si mi woli no gasa haray mi tindini wobbe mais hande mi nana wonde ma sensobe ido warama be jattanama mbudi miijite moƴƴa nabe haqqil mon ka woɗɗi parce que tigi on objectif on ko hulɓingol on min e miijo an ko e miijo am miɗo wawi faljude mais mi olaki mi falji tigi yongoy miijite tigi onon kadi ɗiɗo warama ɓe jattanama mi anda ko 100 combien de millions e wolanama le neɓali wonde ma se mari mbudi din kamen bandi no wawi en natande awande kadi bandi no wawi en sakkade yo Allah wadu hijabu e men yo Allah wadu hijabu e commerçant bebe yo Allah wadu hijabu ya Allah e kala senso wo mbudi kala hutoro wo mbudi wondo dabbirde imbudi lakkere mum ya Allah mi torike ma Allah wadu suddu hakkunde bombe be e be wombe dabbirde kalisi lakkere ya Allah kono be fe'imbe do yo Allah hilno be yafo ya Allah Allah nadu be aljanna lokkorbe firdaus ya Allah hakkunde ngi Allah ko mi wiata ko wattane ila pellet be wawi on hulbinde be wawi utiliser de moyen gidim fop on avertissama déjà ciudi no wawi sumude bandi no wawi natude awa bandi kadi no wawi sakkade goy bandi no wawi sakkade on wattane ila parce que be geray gerete di fop fi hendagol mbudi mudi
ɗum ko sûr et certain mi wawa de direct mais gila mi yi ɗum ɗo joni franchement c'est-à-dire no musilan tellement que mijo a yehi ka woɗɗi min yo hari mijo ango yehino ɗon déjà koɗo mi wolano fimo ɓay minni si mi woli tun aray mi hokki woɓɓe yide kono yino ko mi hulnoko min naali ko ɗum goyi kono min naali kadi na ɗum wattane yila mouradu moƴƴuru wawɗo partage de vidéo yo partage yimɓe men ɓe yo wattan yila yandi wattane yila pelleti ɗon andi kadi ka uran pellet suratuji puy no wodi ko jangete fi hijabu ɓaɓe hijabu mouradu moƴƴuru ɓaɓe hijabu mouradu moƴƴuru wana moƴƴuɓe wonduɓen en wana moƴƴuɓe yurmeteɓe laami en wana nunɗuɓe laami en wana wattane yila mouradu moƴƴuru hande si mi nani guinéen jono wara ma guinéen jono jatta mi anda honto ɗum hewtantala ɓe wiyay a accu wolugol accu ɗuma mais koyo fof fanku ma woɓɓe wola uddita giɗe woɓɓe goo ko gonga menen si ɗon faala men sacrifio to woni ɓay tawi tun min wawata fankude e hoore koko guinéen ɓe woni sude konko wona ɗon waɗede konko wona ɗe waɗede kon kono wattane yila yandi fi Allah ɗiɗo warama wattane yila wata ngel mon wata o luttu e ɗum tangel mo waru on yandi ko ɗum mi marno komi yewta yandi yo Allah waɗu hijabu e mo waɗa hijabu e men en fo ya Allah ko kanko gotogo imo suti en imo rendi ko woni wadde ko no gasa enen hiɗen heñi yo change kono pellet nde nyalande nde ko juuɗe Allah woni ko Allah hulanɗo on andi gonga ko ɓe wiyata kon timing moƴƴon ko honde tuma o ittata o épreuve ɗo kono yo Allah yo ittan en ronki en sonjike mawdi en wulli ya Allah faabo men tun non joni wassalam ko ɗum mi marno komi yewta yo Allah waɗu hijabu e men hisina en ya Allah okkora e lamɓe yurmeteɓe moƴƴuɓe ya Allah